Oustaz Alpha Amadou Ɓuriya, on hiire jam? E, on hiire jam. Haray ko Radio Gandal min mbaylo pullo no wowiri noon, en wayrindiri seeɗa, kono tawi ka kikiɗe ɗo mi ɓado on toon yewton. Min yewtida e moɗon ɓay Allah newnuno heɓuɗon toon koɗo meɗen tedduɗo, ɗum ko ɓe ceernaɓe men docteur Mamadou Wuri Bari. Haray ko andugol ko honno hoɓɓe ɓen hewtirno toon, no wondirɗon e maɓɓe haa ɓe wayriti, ɓe wayniti ceerno en. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه. نعم. ونصلي ونسلم على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Haray, Moodi Baylo Pullo, ko wano noon kadi haray jentiɓe Radio Gandal. Nokku o ka ɓe woni, haray mi wi on fof, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Haray, wano, dewtugol e yewtore mon nden tigiri. Haray ko hino selli, docteur Mouhamadou Wuri ɓe seenino leyɗe Porto ɗo. Naam. Ɗum ko Europe ɗo. Ko atti kon fof taw haray, mi jarnayi, dental jama men on Espagne. Naam. Ko wano noon kadi haray, ko ɓe Espagne ɓe wawuno, moƴƴinande ɓe, anno fii no ɓe seenora Espagne ton. Naam. A ɓa ɓe seenike ton haray kadi duɗal ngal Belgique, ko duɗal annda ngal, e nder Europe ɗo e wallitagol diina kan. Kamɓe kadi ɓe ɗaɓɓi yo ceerno on hewtir hella ga. Naam. Donc, oustaz ɓe waawi seenagol ɗo nokkeeli buy, docteur Amadou Wuri ɗe hannde haray ko ganndo men towuɗo alluwal, ko baaɓe men. Naam. Ɓe waawi seenagol Espagne, ɓe waawi seenagol, Belgique, ɓe waawi seenagol Hollande ɗo, ɓe waawi seenagol France. Naam. Ɓuri e tañƴinaade hay Belgique. Donc, ɗo, ɗiɗo fof ɓe waawuno waɗde bayanaji, wano Naam. si mi watti illa e nokku, seenagol maɓɓe ngol e nder Hollande ɗo, ɗum ko e asewerre, ko e asewerre feƴƴunde nden ɗo ɗum waɗi. Ɗum ko hella ñande 16 nduɗo lewru ndu fewduɗen e mum. Bayana, njano waɗi. Bayana on tawi hare ko Belgique o waɗayno. Naam. Kono duɗal ngal Belgique on, ɓe waawi yanñude fondo, ɓe newna yo waɗre hella Hollande ga, sabu na jama on ga hettota ko si wona e ñalɗi sakkitorɗin e yontere nden, ko weekend on. Naam. Donc haray duɗal ngal ɗon, mi anndi tawi ɗon mi jarna on no hooreɓe duɗal ngal, ɗum ko Oustaz Sahnun, waɗa ko noon, waɗa ko noon kadi e ɓe ka salndu da'awa, ɗum ko Oustaz Ahmad Ba, e ko wan noon kadi e Oustaz Mahamad Salihu Soyde. Haray ɓeɗo fof ɓe newni wonde ma duɗal ngal waɗu ga, haray kadi duɗal musidal ngal Hollande, ko wan noon kadi takkudude e duɗal, jannguɓe ɓen, ɓe dari haa golle ɗen waawi timmude e saare wi'eteende nden Tilburg. Naam. Yimɓe temeɗɗe waawuno seenaade nokkeeli ɗin fof Europe ɗo. Haray ɓe waɗi ɗo bayana moolanaɗo woni ɓantal hella ka faamugol diina on. Wano noon kadi ɓantal hella ka huwondiral amen ɗo e menen e arabeɓe ɓen, tentini on jogino ɓen, juulirden ɗon. Oustaz on, docteur Amadou Wuri, arabu ɓen ɗon ko wowa fayda ɗuuɗa. E hittini fii maɓɓe moƴƴa noon, min jindi ka nder, juulirde ton e nokkeeli buy, ɓe landi ɓe piiji buy. Naam. Hay ɗum ɗon mo yiltiti ka lowre arabu ɓen tigiri, Masjidul Fath Tilburg. Haray, on tigi no waawi yi'ude ɗon, landule ɗe ɓe waɗani docteur, ko wano noon kadi, haray, e bayana waɗɗo on tigiri, e teddungal ngal ɓe windi ngal fii mum. Naam. Haray min on miɗo welti, miɗo jarna waawuɓe ɓen addande en sifa ɓe ɗo ceernooɓe. Naam. To ɓe alluwal marɓe faamuuji, ko ɓe yewtuno jama on nden ñande, ko fii ñaawooje zakka, ko wanno kadi ɓe jaabi landule hittuɗe. Ko tawata jama men on hatonjini e sifa ɓe ɗo. Haray, yo Allahu ɓeydu barki e gandal maɓɓe ngal. Naam. Ɓeydana ɓe cellal e duuɓi, enen kadi waɗana en, waɗa en almuɓɓe e nanooɓe ƴetta ko ɓuri kon e moƴƴude e yewtoore. Naam. Aray Ceerno Alpha Amadou Ɓuriya, teddule moolanaaɗe men nani waɗi e ɗum. Ayi, ko jon ganndo heɓuɗon koɗo. Haray noon ka baŋnge janngin, ka jannge, ka jannugol meɗen, haray ka luha arabu e ka faransi, haray ko honno yirɗon ndu muraadu ɗon? Eyi, no wi'irɗon noon, haray gogo landal mon ngal ko landal hittungal, no holli wondema haray enen needi men, enen Fulɓe ɓen hannde haray hino saakiti hella cenɗe ɗiɗi. E janngooɓe ko yowitii kon e arabeere, hiɓe mahi e diina moƴƴa. E janngooɓe ɓen ka ganndal porto, hiɗa waawi ƴettude wano janngooɓe ɓen ka faransiire, e janngooɓe ɓen ka engeleere, e wano haalaaji jokkuɗi ɗin porto ɓen sabu wargol doolooɓe ɓen colonisation on. Hara ɓen ɗon ko ɓurata maheede ko gannde adunayankeeje ɗen, ko yowitii e haajuuji aduna no feƴƴira. Wano hella limoore, hella ko yowitii wano physique, courant no heɓorta, holla ñawndigal, e sifa ɗii ɗoo piiji fof. Janngo ɓen ka diina, ko honno wano diina ka waawata timmirde, e sifa ɗin piiji. Si yiltitike wano no anndirɗen noon, haray Fuuta Jaloo ko leydi mahinoondi e diina. Eɗen marro ko wiyetee toon hari duɗe, ko waawata jannga diina ka waawa faamude. Nde wonnoo noon jooni aduna on fof yiitondiri, haray piiji ɗin fof waɗaama juɓɓude jooni, no woodi wonɓe janngude, hara ko kaka duɗe ma hara kaka, wano kaka duɗe hikkindiraaɗe, yuɓɓindiraaɗe. Ko mi fadi, mi faandi ɗum haray ko wano madrasaaji ɗin. Ɓe jannga toon haray gannde diina ɗen. Kono fof e mum, si en ndaari wano hella pulaaku men ngun e hella pine men ɗen. Haa jooni enen e waawaali ƴettude pine men ɗen, tawata kadi hiɗe takkudi. Wano janngoowo diina kan, hara mo takkudi e janngugol pular on, e faamugol pinal men ngal, ma jannguɗo français on. Hara hino ɗumani diina men kan, ko diina waawuka yaadude e pinal. E ɗee ɗoo cenɗe ɗiɗi non, fow hino e mum faamugol huunde hittunde, kono hino e mum kadi ferugol haqqille ɗen. Won ɗum, so a janngi arabu on tun, ko pinal, a janngay diina kan e nder mum. Kono ko e pinal goɗɗo goo wonɗaa e faamude, ko e pinal goɗɗo goo wonɗaa miijitaade. So a janngi kan non woni ka français kadi ko wano non. Jooni non, no annda hella ka pédagogie ko ɓurata moƴƴude, ko tawata hara ganndal ngal ko wonɗaa kon e faamude hino yaadi e tagu yaasiwu maa ngun, ko wiyetee kon environnement maa on. Ɗum ɗon non waawi waɗde o si tawii hala e ko wiyetee hubbande waɗi e nder jamaa on, hubbande waɗi e nder on nokku, ko mi faandi hara ko révolution tigiri waɗi. Tawata mo janngi arabu haray no waawi humpitaade haala men kan, no waawi humpitaade pine men ɗen. Mo janngi français kadi hara mo humpiti ko sabu na hiɗen e aduna, e waawaa mahaade tun e haala woota. Hannde hannde eɗen anndi anglais on, gannde buy ko e mum wona heɓɓiteede, wano technologie on, ganndal technologie on. Woni kon hollude yimɓe ɓen haray ko ɓuri kon ko mahaade ko e anglais. Kono hay ɓen kadi no hattonjini e waawgol haalaaji goo. Wano yi'i chinois on no hittiri. En yi'i wano français ɓen, ko honno ɓe mahiri, honno ɓe mariri pinal maɓɓe ngal. Ko honno leyɗe ɗo buy tawata hara ɓe yawta million 16. Wonde si mi ƴetti leydi ka mi woni ɗo, kon ko hella ɓe million 16. Ko haala kan ka wowletee o, ko ɗo e seeɗa e Belgique. Kono e hoore ɗum, hiɓe waawno innude tun ko anglais on hitti. Ɓe yahana anglais on, ɓe terto haala maɓɓe kan. Kono ɓe ndaari, ɓe tawi ko e ɓe maru pinal maɓɓe ngal taw. Ka haala kan maɓɓe kan maayi o, hannde kadi pinal maɓɓe ngal yehi. Enen kadi ka pular on maayi o, haray pinal men ngal yehi. Jooni noon ɓe ndaari, ɓe tawi yo ɓe waɗu, ɓe janngay pinal maɓɓe ngal. Ɗum ko haala maɓɓe kan ɗo, ɓe jannga kadi anglais. Enen kadi ino annda laamu ngun ma nokkeeli ɗin, haray Afrik ino seedi e nokkeeli ɗin. Kono ko wi'eten jamaa on, ko jannguɗaa o takkidu ɗon haray e pinal ma ngal. Ɗum hinaa innugol ko fii ko pullo tun, maa ko maninkaajo, maa ko soosoojo, maa ko kisiijo. Ɗii ɗoo piiji fof ino haani mareede e mum. Ko mi wattenta yilla ɗon kadi, hara hella ka jannde aarabe, jannde nden hinde yehi. Kono fii kala nde ariino, ko ɓurnoo e moƴƴude, ko hara duɗe ɗen Fuuta mulaaka. Jannde ɗen ka duɗal e ka jannde nden ka lekkolji, madrasaaji, ino serta hay so a yehi ka leyɗe Arabe ɓe. Wano menen ka yowgol ka duɗe toowuɗe, ko wiyetee kon ka universitéji. A ndaaray tawa leyɗe ka duɗe ɗen woni no wuuri ton, a tawa yimɓe ɓen hino mari feere yaarugol yeeso, maa heɓugol ko wiyetee kon meetelli toowuɗi ɓuri e ɗeya leyɗe. Si a ƴetti wano Nigeria, wano duuɗe ɗen ton haa jooni hiɗe wuuri ko kelɗi. Si a ƴetti wano Mauritanie, si a ƴetti wano Mali, si a ƴetti wano Sénégal. Wano Lagine non, jannde Arabu nden nde ari nde wallitike buy, piiji buy heɓɓitaama. Kono maayugol duɗe ɗen ka men, haray eno tawa e wonde ko sonjata jannguɓe ɓen, eno wonde kadi ko addanta en sattendeeji goo, tawata si tawi on tigi no humpitinoo ko wonno kon ka majlisiiji, ko wonno kon ka duɗe, haray ɓurtayno wallitaade. Ɓe taƴini noon ceernooɓe buy, haray wonɓe lan jentaade, ino faami haray ko en ɗum mi faandi e ngon ɗon senngo. Sabuna duɗe ɗen, ko janngetee kon ton e ka lekkolji, ino waawi sertude. Si a janngii ɗiɗi ɗon, haray ina waawi fereede ɓuri jannguɗo gootun e mum. Haray Ceerno Alfa Amadou Ɓuriya, on anndi ko yewtere yaltinta soɓɓundu, ndu soɓɓundu ndu hewtinɗon ɗo ko soɓɓundu hittundu e am miwun ɗo e lanndaade on e jama on fow kadi. Ko fii ɗe baŋŋe ka duɗe. On sifanike en ɗo ɗum ɗon koko hawnani en enen ɓiɓɓe fulɓe ɓen tentinii Fuuta Jaloo. E duɗe ɗen ɗe gaynii mayde. Haray onon e miijo mon e faale mooɗon, ko honno gerdeten fii ɗen duɗe no wawten, hay si en artirtaa ɗe fow, kono heɓen seeɗaaje majje. Hara sukaaɓe men paykoy koy, jibintee koy koy, ɓe fiinoto ɗon, ɓe jillindira ɗum ɗon e lekkol on, annasaara on maa arabu on, haa ɓe yaha ka ɓe yahata ton, haa ɓe heɓa, haa alluwal maɓɓe towa, Ceerno en. Ok, on no yewtere mon nden hinde, lanndal mon ngal, ngal hitti. E Qur'aan on tawo ko atti en yewtude, on no imo yewti en, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Haray lande jooma gande en, si tawi on laatike on annda. On no oɗo aya himo ari nokkeeli ɗiɗi ka Alqur'aana. Soggoodi aya on e nder corteeji ɗin, ɗin non ko gootum. Sa janngi aayeeje ɗen, mo ari ka Suuratu Nahli, mo ari kadi ka Suuratul Anbiya'i. "Wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Men nulaali ko adii ma si wonaa worɓe meɗen wahyina e maɓɓe, haray lande jooma gande en si on laatike on annda. Oɗo aya ko woni en yewtude, ko fii heeferɓe ɓen wondema ko eɓe lando yimɓe e defte ɓen, ɓaa kamɓe ɓe annda fii haajuuji Alqur'aana en, kono e naftorto e aya on. Aya on no wi'i wondema lande jannguɓe. Holli wondema e nder dental jamaa on, hinaa en fow haani landeede. Maa hinaa en fow haani hewtugol nden ɗo nokkuure. Jooni non, e hoore ɗum kadi faamen e nder aya on, hino waɗɗi en heɓugol ɓe landotoɗen. O holli wondema ko bee woɓɓe men weddanoo janngugol ngol. E hoore ko ɓe weddantoo kon, tawata ɓe jannga, ɓe heɓa jannde toowuɗe, ko tawata jamaa on kadi no waawi yiltitaade e maɓɓe. Haray on ɗon aya ko ɗum ɗon himo sappi nooneeji buy, wondema aya on himo manti go'o jannguɓe ɓen. Allah on daali taw wo yo ɓe lande. Himo landi yo jamaa on heɓu jannguɓe, himo holli kadi hinaa en fow haani landeede. O wondema ko e woɓɓe hittin, ko e woɓɓe on no wonu landotooɓe. Jooni non, ko wi'uɗon kon on no duɗe ɗen ka men. Si mi ƴetti e piide misal, wano ka men, e laawol ɓurngol ngol lollude, ko laawol Maaliki ngol, mazhab Maaliki on. Defte janngete ɗen ka fiqiha ka men, ko defte Maaliki ɗen. Njuɓɓudi wondi ndin ton hella on ɗo mazhabu, si tawii iwɗo ka men o janngi ka majlisi, o waaway humpitaade ñaawooje fiqhu ɗen ɓuri suka jannguɗo ka lekkol tun. Ko sabuna ka lekkol ko classiiji, na deftere wootere wona janngeede, ko classe, ko keerol, hikka ɗo a janngi ɗum ɗo, ko arata townirɗaa non. Si a hewtoyaali ka duɗe dowje, fayda a yaltay tawata a jogaaki goɗɗum. Jooni non, si tawi hara on tigi no janngude ka majlisiiji, haray hino yuɓɓa kamɓe kadi, e piide misal, si a ƴetti wano mazhab Maliki on no warira ton, ɗa mari janngugol deftere Lakhdariyu nden, deftere Iziya, e Iziya, ɗa mari Muqaddimatul Iziya, hiɗa mari wano Hablul Matin, Asmawiya, hiɗa mari Hablul Matin, hiɗa mari janngugol Ar-Risala, hiɗa mari janngugol Al Mudawwana, Lawwal e Thani. Nde gaynoyaa ɗo, a taway a heɓii faamu e hella mazhab Maliki on. Ñande yaltuɗaa, a yahay hannde kadi a waawi janngude ɗiya mazhabuuji hara no welan ma fii. Ka lekkol non, ni ni sabuna jama on no yahude jannga Arabie Saoudite, ko ɓuri kon ko mazhab Hanabila on ɓe artirta. Si ɓe artirii e makko, woɓɓe maɓɓe haray no faami ko pellet. Woɓɓe kadi ronka hara faama mazhab Maliki on, wonde no adda wi'etee kon yeddotire e luralji, hara goɗɗum ɗum mo kala maɓɓe no mari dalil, no annda ɗi mazhabuuji ɗon foppo, mazhab Maliki on, mazhab Shafi'i on, mazhab Abu Hanifa on e mazhab Hanabila on. Ɗiɗo mazhabuuji fof ko mazhabuuji ahli sunna, seede mum Imam Malik ko Madina wonno ko ɓe iwi, ko kamɓe woni on imamu Darul Hijra. Haray ka duɗe majlisi ɗen hiɗe mari nafa buy. Ka men ceernooɓe men buy yaltuɓe, tata ɓe winndeno defte ko e ɗi majlisiiji ɓe janngi. Ɗi majlisiiji ni ni hiɗe yaltinde jannguɓe heewuɓe Mauritanie. Hiɗe yaltinde jannguɓe heewuɓe e nder wano Sénégal. So en ƴetti wano docteur Amadou Houry, ko docteur men ɓe toowi alluwal, ko wi'etee kon ono mujtahid e mazhab Maliki on. Omo mi wolani on nanane, kaɓe seenino Madina, ko ɓe sakkitori janngol ka doctorat maɓɓe, ko sharia ɓe waɗi. Ko mazhab Maliki on ɓe woni ono mujtahid e nder mum. Ton hino sella wondema kamɓe tigiri ɓe ndaara mas'alaaji tawata ɗi addanooka, kamɓe kadi ɓe adda miijo maɓɓe ngon e nder mum. Ko hewtugol, ko toowugol e alluwal. Kamɓe ko ɗum ɗo woni ko ɓe hertori. Spécialité maɓɓe on ko wondema ɓe hewti darajatul ijtihad ka mazhab Maliki. Jooni non, si eɗen mari wano sifa ɓee ɗoo, e nannduɓe e maɓɓe, waaway en wallitaade jittugol piiji ko wi'eten kon hino hesiɗi e piiji wonnoo ɗin ka men. Ɓuri si tawii hara mo kala e men yalti woni waajotooɗo, a taway e duɗal ustaasiijo no inna ɓiɓɓe on no almuɓɓe mum ɓen ustaas. Kamɓe almuɓɓe ɓen kadi no inna e ustaas, a naata e nder ton a senndindirtaa ko hombo woni janndude hombo. Haray duɗe ɗen ka men, miɗo tanƴini hiɗe haani yaltinde. Se piide misal, si en ƴetti wano Alhaji Abdourahmane Labe, no waawi fottude e maɓɓe, o waawi luutondirde e maɓɓe, ko ɓe yaltuɓe e duɗe men ɗen. Haray ɓe waawi, ɓe winndude. Haray ɓe winndi defte. Ko wano noon jannde arabu nden hinde mari hittugol mayre on. Min mi rewi e mayre, mi rewi ka majlisiiji seeɗa. Kono kanji ɗiɗi si ɗi tumbindiraama, piiji men ɗin buy waaway e moƴƴude. Tawata kadi satteendeeji buy ko waawa en ɗen heɓude e faamuuji hesi arooji maa ko tanƴinɗi ɗen ko hesum, aɗa ko waawi jittondirde. E haray fayin ceerno en nden toɓɓere ɗon e yanñayde seeɗa ka duɗe, ayi no aaninimmi. Haray fayin hiɗon anndi muraaɗi ɗin no satti, duɗe men ɗen jooni ɗe tambitaaka. E min no mi yoni yirde muraandu ni no ŋalɗinimmi. Haray fayin ko honɗum toriɗon musiɓɓe men marɓe feere ɓe, ko honɗum ɓe gasata e wallitaade? Ɓayi e ɗum ɗon dey ko toɓɓere haanunde sifeede fii mum sowndo ɓe fii ɗe duɗe anndintinen jama on. Si a yi wano hannde ka meɗen ka fulawaaji ton, sukaaɓe alaa, ko tawde duɗe ɗen ɗe accitaama. Mo kala yalti ɗaɓɓere ƴetti bon fof mum yehi safari. Haray miɗo faalaa yon ɓeydan jama on non seeɗa, si feƴƴen yeeso ceerno en. Ok, on jaaraama. Ko wi'uɗon kon, haray min on ko mi waawi wi'ude hannde, ko jannde diina nden fow woni ko haray ko yeebi. E jannde diina nden ko nde ɓuri e mahaade ko wano ganndal arabe ngal. Ko wano non kadi e ganndal ko wi'etee laaɓal ngal, ganndal ko wi'etee kon fiqha, faamu. E gannde jokkayɗe ɗen sifa ɗum e naatata e ɗin ɗon piiji fow. E wano ka men feere no woodi, no woodi ni ni wonɓe honno gouvernement woni, sen ƴetti wano Lagine laamu ngun, e saa'i ɓe ƴettuno jannde arabu nden, ɓe takkidi e jannde français nden, walliti moƴƴa. Jooni a yi'ay tawata suka jannguɗo ka lekkolji arabu, ɗum ka duɗe arabeyankooje. E hara himo waawi winndude nano e, mo waawi winndirde nano e ñaamo. Ko wan non kadi ka majlisiiji, e ko ɗen ɗon woni fayda fokkiti e mulude. Ko sabuna buy jooni alaa jannude E on noone, ma ara tawa duɗal ngal, wonɓe ɓen jannude ton, tawata ɓe muutaaki ka ganndal. Naam. Fayda ko karan tawata ton, sino ana duɗe seeɗaaje. Duɗe seeɗaaje. Naam. Miɗo anndi haray duɗe goo no ton, haray pellet, karamokooɓe ɓe hunnduko an huuɓaa hino ton. Haray ɓe ɗumanni. Kono ko waawɗe wi'ude, ko ceernooɓe wonɓe ɓen ka duɗe. Naam. Ko yo on tigi hittin fii no yimɓe ɓe waawa janngirde, ɓuri ko on tigi heɓata ko maa teddungal ngal. Naam. On tigi janna ɓe gannde luga ɗen e jannde fiqiha ɗen. Yimɓe men marɓe ɓen feere kadi no waawi wallitaade sifa ɗin lekkoli. Naam. Nii nii hiɗen waawi hebbinirde Fuuta, wurnitugol ɗen duɗe, darnugol lekkolji, darnugol duɗe mawɗe. Naam. So watti wano laamu hesu ngun ɗoo, eɓɓoore nde ɓe waɗi nden fii yo Kankan heewitu, ko duɗal ngal ɗon ɓe inni ɓe heɓɓitoto ngal. Jooni enen kadi Fuuta, si tawino hara no woodunoo lekkolji, woni ko ɗen duɗe Aarabu, woni ko ɗiɗa, si jamaa ɗumandike sukaaɓe ɓen hootee ton sabu fii ɗen, ɗi onno ɗin janndeeji. Naam. Haray, min on ko mi innata ko jamaa on ɓeydo wakkilagol, ko e jamaa on ɓeydo ƴettugol jawdi mun ndin nafka, e fii ɗin ɗon piiji, ko jannde tun waawi en ittude ka fewndi ɗen ɗoo. Naam. Si jawdi on no nafa, kono so on ƴettii mbuuɗi, naam, ko binndol winndi e hoore mbuuɗi. Goɗɗo kadi jooɗi miijiti jooni, wattiten ɗum ɗoo kaŋŋe maren ɗe, ko ganndal woni moƴƴinde mbuuɗi. Kono buy e men non hino tanƴini wonndema ko mbuuɗi ɗin woni moƴƴinde ganndal ngal. Ɗee leyɗe ɗe wonɗen ɗoo, piiji ɗin fow ko karambol jokki. Naam. Enen non Afrik, en tanƴinike wonndema ko mbuuɗi ɗin hendoto piiji ɗin fow. No selli. On ɗon leñol men ngol fewndo jannga en ɗen. E saa'i hari a jinda, hari si goɗɗo winndata ɓatakuru e nder Fuuta, hara jamaa on fof fayda no anndi mo e misinde. Fii kala nde jannde français ari ma ɗuma, miɗo tanƴini hannde no woodi teemeɗɗe ɓe winndata ɓatakuru ni, hina français, hina arabu, hina pular, hina goɗɗum ngo. Haray ɗin ɗon piiji ko minta ko duɗe ɗen hiɗe haani wurniteede. Ƴetten e majje ko yaadi kon e yaasi fewndiiɗo on, e ko tawɗen kon no selli e diina kan. Naam. E lekkolji ɗin kadi ɗi tambite. Ko piiji ɗi haana on no mulugol, ɗi haana e mulidude. Naam. Haray Ceerno en, hiɗon anndi soɓɓundu yaltinay soɓɓundu kaka duɗal jooni ɗen artude ka ɗenngal leñol ngol. Naam. E saa'i mi addii ngal lanndal ɗon, si tawi wonii leñol no wuura e ɓaawo ɗenngal maggal, haray fayin sifano ɗon jamaa on ɗon kadi seeɗa, ɓurtay en wallude ɓay jooni ka fewndiiɗo enen fulɓe ɓen on gaynii sifaade. Naam. Pullo ɗo a lanndotaako mo ɗo e maana téléphone makko on, yo jonne numéro on, o jonne mo hara ko e limoore pular, fof ko e faransiire nden, ma anglais on o jonna e ma. Ɗum ɗon no, kono immorta o ko ɗum ɗon. Jooni haray meɗen faala on sifano en ɗon seeɗa, Ceerno, jamaa on anndita leñol wuurata e ɓaawo ɗenngal maggal on. Naam. Ko wi'uɗon kon ko haala tedduka, min ko ko mi heewi wi'ude, hono pular kan ko haala hittuka, maa ko haala ka mara yimɓe. Si mi faandike noon ko haala ka mara yimɓe, naam, ko huunde hittunde tawata yimɓe mum ɓen hittina fii mum maa annda fii mum. No selli. Ko sabuna fulɓe men ɓen hino waawi honno haawaade wowloowo ko ɓe anndaa. Si en tummbondirii ɗo jooni fof mi wowlii pular. Naam. Buy e mon ƴettata wonde ma mbiɗo faami goɗɗum. Kono si mi arii ɗo mi wowlanii on espagnol, on fof on tijjitoto lan. Naam. Buy inna ko ganndo. A nanay ɗo goɗɗo sa wowti wowlugol pular ɓe lanto ma ene, on hara ko ɗum ɗon tun o janngi. Naam. Yehiino haa yimɓe ɓe, ɓe yawitike hoore mum haa tawata hannde sa wowlanii ɓe ko ɓe nanata kon, ko ɓe nata ganndal ma mutaaki. Menen mbeɗe woggondira woɓɓe ka ɗate, ɓe waawi ma teddinde o, si ɓe waawi anndude wonde ma hiɗa waawi onno engele ma a wowlay français ma a wowlay arabu. Si tawi ko faamuɗaa kon ko e haala maɓɓe kan tigi wonɗaa jonnude, ka ɓe faamata ɗon. Naam. Ko ɓe sikkitoto an tigi si tawi hiɗa janngi taw. Ko holli ɗeya gannde, naam, mo kala nantinay woni. Hannde gannde ɗen ɗo ko technologie, ko wonaa ko wi'eede fof ko e anglais. Naam. Haalaaji luttuɗi ɗin fof ko si ɓe hendike ɗum ɗon ɓe watta. Wonde sa ƴetti ɗo jooni ka hiisorgal, ka ordinateur. E ko ɓenta ko mouse on. Naam. Sa ndaari, on no, wono français ɓe inna la souris. Arabu ɓen inna alfar. Naam. Si pullo on kadi no faamuno pinal mum ngal, naam, kanka ɗum o innan doomel ngel. On faami? No sella. E ko woni buy e men faamu wondema a waawi heɓude ganndal wo, ma a waawi ɗumannaade wo, tawata ko haalaaji janani ɗin. Ko ɗum tawata wonde en tummbondiray, hara ko fulɓe tun. Hara ko yewtoore nde en fof waawɗen faamude. Kono jannguɗo on e arabu, tawata himo mahi ka arabeere, jannguɗo on e français, mo mahi ka faransire. Ko tawata hara ɗin piiji ɗo wonɗi wowlude ɗon fof, mo waawi wowlande en, ɓeyden faamude, haala men kan kadi wuura, waawa yaarude yeeso. Naam. Min ko mi wasiyoto yimɓe men ɓen. Ni koye aduna wonɗen, goɗɗo no yalta ɗo, haray mo waawi haalaaji tati, mo waawi haalaaji nayi. Naam. Wonde toore hara o huutorta ɗin fof. Jooni non, ƴettu waqtu seeɗa e on waqtu ma jannga pinal ma ngal e pular ma ngal. Naam. E ko haala woni wonki leñol. Ñande o pular ɗo maayi wo, seɗa faalata wolu fii pullo. Naam. Haray pullo maayi. Ko fanna ma ka haala ɗo no lutti, naam, haray ko wiyetee kon pullo hino lutti. Naam. Ñande woni ka maayi wo, haray ko wi'u pullo alaa. Sa haray ko ɗum ɗon min o minnata yimɓe ɓen. Naam. E haray ko ɓeydugol wattugol yilla, ɓeyda teddingol hoore mum. Teddingol hoore mum no jeyaa e anndugol ko waɗata, naam, e anndugol ko kañum woni hombo, e hittingol fii hoore mum. Naam. E on hara hina gollirgol tun liddu, ko wiyetee ko réaction. Maninka ɓen ɓe ɗaɓɓiti, honno ɓe janngude haala maɓɓe kan, enen kadi ɗaɓɓiten, honno jannge. Mo dankori baaba mum fii goɗɗo no dankori baaba mum, ñande o ya acci dankagol o, an kadi a tertoto. Haray no sella. Ko ya dankor baaba ma e neene ma wonde ma ko a ɓiɗɗo, wonde ma ko ko haanɗa dankaade. Enen kadi jogitoɗen haala men kan, wonde ma ko wonki men kin. Nde anglais jo on hiranno haala makko ka, nde français jo on hirani haala makko ka, an kadi wota a komi ɗum, hay ka ɓeynguureeji wowla pular, ka huwondira ha wowla pular. Si tumbondiraama, teddina yimɓe ɓen. Naam. E jaɓa janngugol. Ko ɓuri kon ɓe yimɓe inneeɓe ɗo en janngu pular, hiɓe waawi haalaaji janani. Et puis de misal, min on si mi ƴetti ɗo, miɗo waawi wonde ɗo ñallal ngal fof, mi humpito ko feƴƴata hara mi rewaali pular. Naam. Ko mi ɓe felliti, yeru saa'i min on ko mi ƴetti kon fii janngugol ɗi haalaaji janani. Si goɗɗo, si ko pular o wonno janngude, o ƴettata o saa'i ɗo fof, o saa'i mo min mi ƴetti. Naam, naam. Ɓaano min on mi humpitike ɗum, hino waɗɗi e hoore an waɗugol ɓataaki faade e yimɓe an ɓen. Naam. Yo ɓe ɓeydu tambitagol hoore maɓɓe. Ina wonde ma si a janngi ko haray no haɗa ma ya janngu ɗiya haalaaji. Kono noon ko anndugol hoore mum, miɗo ɓuri e tanƴinaade noon enen fulɓe ɓen. Hannde, hannde, si en ƴetti leyɗe ɗen, hiɗen saakitaade. E yaltugal ka men jooni woni ko mantorte. Fuuta woni saabeere. Naam. E mo kala men, si duuɓi aroyi ɗo, en waawataa faamondiroyde. Naam. Woɓɓe men yaha e leyɗe ko anglais wolte. Woɓɓe men yaha e leyɗe ko français wolte. Naam. Woɓɓe goo yaha e leyɗe ka portugais wolte. So yi enen e fulɓe luttuɓe ɓen hino satti, ko sifa ɗum wanno. Naam. Enen gan noon fulɓe Fuuta ɓen hiɗen tanƴini, ni ni hiɗen faamondirde. Kono ko haa tummbondiraa ɗo jooni e yimɓe men seeɗa. Naam, naam. A taway feccere ko woni ko wolde ko français ma anglais ma portugais. Tawata an a mawnuɗo nokku gooto on waawataa yewtudude. Naam. Buy e men ɗo jooni hannde si ɓe yiltitike Fuuta ɓe tawi mawɓe ɓen, pular ko ɓe wolta kon ɓe a nanataa. Jooni noon ko hen ɗum waawi en wallude ka mondialisation ɗo ni ni. Naam. Ko en heɓu ko wiyetee kon pular eɓɓeteengal e mum, pular standard. Hara wonɗo Espagne, wonɗo Italie, Naam. wonɗo Amérique, wonɗo Congo. Si ɓe waawi yiidude, hiɓe mari konnguɗi gooti ɗi ɓe huutorta. Ko ɗum walliti Arabu ɓen ɗo. Naam. Ko ɗum walliti yimɓe luttuɓe ɓen. So haray ko en faamu, si en heɓɓitaaki ɗum ɗon, arwiyay e saa'i e waawataa faamondirde. En fof en janngataa anglais. En fof en janngataa français. Naam. En fof en waawataa maninka. Luttugol jogondirgol men ngol, ko ka haala ɗo waawi en humindirde. Ko haala noon ka yimɓe men buy waawi yawitaade. Kono si a ndaari nder makka on, a ndaari no ka yowitira noon, haray a taway ko huunde hattunde, haanude wattande yilla. Ko huunde ko tawata ko mo jannga, maa mo faama, waawi yawitaade. Haray Ceerno Alfa Amadou Ɓuriya, si mi wii en feƴƴay ɗo toonin ɗo, mi sikka haray hakke ma no weli. On sifanike en fii janngin, on sifanike en fii leñol ngol, on sifanike en fii ɗenngal ngal. Haray miɗo tori Allah subhanahu wa taala on, yo ɗum ɗo wonan jamaa on faamu. On sifike ɗo ko sakkiti ɗon sifaade ɗo ɓuri hawnaade. Si jamaa on wattanaali ila, fewndo ɗo hiɗen faamondiri, kono e duuɓi arooji ɗin en accay faamondirde. Ɓay Fuuta laaɓi poyi, mo kala no fadii bondoliwun, hino ɗaɓɓoyde ko heɓata. On waajike jamaa on fii duɗe ɗen no tabitira. Yimɓe men marɓe feere ɓen hiɓe tora fii Allah, yo ɓe wallito fii no duɗe ɗen tabitira, Fuuta wilita, wa'a wano mawɓe men ɓe wawnoo ɓaawo ɗo. Haray on anndi ɓe wi'ay ka luka Porto, yewtere mon sakkitoro nden, Ceerno, en si waynondiren ɗo. On jaaraama, on ñoggike ɗo ko min tigi ko mi haanno ñoggaade, on jaaraama. Naam. Fof e mum, haray min on mi sakkitoray ko nannditata e gimɗol. Min tun hari miɗo jooɗii, mi annditi ɗii ɗoo konnguɗi, mi winndi ɗi, mi janngana en ɗi. Naam. Haray on saa'i waynondire. Eɗon heɗa, Ceerno en. Ko atti kon fof taw, haray miɗo weltano Ceerno an, ko wano noon kadi Pati an. Yo Allah hinno ɓe neɓal ko ɓe feƴƴini, ɓe tawa e ɓeyduɓe wallitaade lan waawugol Pular e piiji buy. Naam. Mi anndita ɓe ɗo ko Nena Aissata Labe, ɓe maakete. Ko yo Allah yurme ɓe. Amin. Haray miɗo maandini yoga ɗo e konnguɗi, ko yowiti e Fuuta Jaloo. Naam. Haray mi jannganay ndi. Naam, iɗon heɗa, Ceerno, bisimilla. Tiitoonde nden, Naam. Tiitoonde nden ko paykun e wulaa. Ko an yo Fuuta Jaloo, mi miijitoto fii maa tun mi wulla. Mi annditay fii maa tun mi weltoo. Mi nanay tun jantoore maa mi wewla. Ko an yo Fuuta Jaloo, ko e ndaygu maa mi yiiri aduna. Ko ndiyam maa mi toɓɓiraa. Ko e leydi maa wuddu an iraa. Ko mbullaydi maa mi attii seɗude. Ko e canɗi maa mi fubbii. Ko e buruure maa mi teeni kara. Ko ka wulaa maa maama an ayni. Ko e hoore maa Pati an ɓiri nagge mum. Ko an yo Fuuta Jaloo, ko ka maa mi nootorta. Ko an mi anndiraa. Ko an mi innori. Ko an yo Fuuta Jaloo. Si a ittaama e an, mi wontay ɓanndu ndu alaa wonkii. Ko an yo Fuuta Jaloo. Mo yehii haa teppe lannii, o artay Fuuta. Min ko Fuuta nootoraymi. Min ko Fuuta jeyaami. Wuuru barka yo Fuuta an. Wuuru barka yo leydi an. Wuuru barka yo wonkii an. Alfa Amadou Ɓuriya Jallo. Haray Ceerno on, yo Allah ɓeydan on baraaji ɗin, ɓoyna on takko amen, firtana on arkise on. Haray musiɓɓe, on nanii ka Ceerno men on sifii kon kiikiiɗe ɗo fow no anndi mo. Ɗum ko Ceerno men on Alfa Amadou Ɓuriya. Haray ɓayna ɗuɗɗingol haala alaa ka mi ɓeyda ɗo, min Mbaylo Pullo immorde e ganndal. Fow weltanaama, wallitotooɓe e faalaaɓe wallude e ɓaali feere. Fow.